weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to ñaabina to jawaldi mango to jawaldi ɓulli to gurel cooga to tampi daro to hijaja to burguduna to atena to lewe to buubo awdi to garlola to sara ndogu ko on takkusan juula ha to galle ceerno abou diaba sow to beelila gawdi wurnayyi ko on takkusan juula ha to galle ceerno amadou isaga keɓe to mbotto e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ine tawe kay leydi Mauritanie ene tawe lunde taw ko pelle sage femme en jeeyaɓe e nder dongre afrique francophone lundude noon ko fuɗɗi ko ñalawma talata hande o 17 ha ñande nogas lewru septembre e nder nakcoto to leydi sénégal Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo gendi sénégal omo tawi keɓugal makko manggal faade toon to dowlaci tentuɗi amérique on voyage noon wonata ko ñande nogas go lewru septembre nawatamo to noon ko tawtoriyede assemblée général fedde gotago windere nde New York ko ngol noon woni lawol makko garwanigol tawtorede oɗon assemblée général to leydi Mali subaka hande law ko tigui piyanɗe guurɗe e ottali mawɗi kañum tigui fini subaka law e nder école aji gendarmerie tawateɗi to falaji tawi ko jangu waddaniɓe ɗum noon en tawi e nder Bamako kikiɗe hande on teskama piyanɗe toon to walla diwaje ngala Bamako to kedde afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbocca habaruji men jolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Liban jeen ha to Portugal bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonda koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonda koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonda koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonda koto Zambie jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64
43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma. Docteur Bayela Djibril Diallo bittowo leɗɗe cafrowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala. Docteur Bayela Djibril Diallo bittuɗo leɗɗe e safaruji fina tawaji men rutti kadi witti yogay ñabbuji ha heeɓi kollaɓi wonande ɗeɗo henna leɗɗe ene cafra ɗiɗo henna ñabbuji kala. Docteur Bayela Djibril Diallo jogui ko pharmacie ji mum jaaduɗi e jamanu ene tawe hen siroji leɗɗe e caabune e gueɗe goɗɗe kala sa jokkodiri e makko tan ma humpito hen ko ɓuuri labde. Docteur Bayela Djibril Diallo holliti ene safra yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno prostate ñaw kawniɗo tampinɗo hande windere nde kala omo safra kadi tension ngabbowo e jippotoɗo kala diabète no worino kala omo safra ɗuma joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude so tawi ko caɗele rafi omo itta ɗuma ha laaɓa ha daña ɓesgu e ballal jomiraɗo gorko ngakkaɗo diƴƴe ko wayno maniyu walla caɗele goragu kala mum de kanko docteur Bayel Djibril Diallo wo holliti omo jogui hen humpitoji labɗi ceera. Docteur Bayela Djibril Diallo hande o holto tawete wo tawete koto Mauritanie Nouakchott lamurgol leydi Mauritanie sa ari ha to legal PK9 ko ɗon wo tawete woɗɗani station star sa ari ha ɗon ɗo ɓe mbiyata dernier poteau sa noddimo tan a heɓaɗe makko ko laaɓi kanko on docteur Bayel Djibril Diallo sa yiiɗi hebde ɗum to Mauritanie to mbatta ko 48 76 36 81 walla jokkodira e Dieynaba Bayela mbatta ko 41 60 41 11 76 49 so tawi noon koto leydi Mali Bamako legal bitegal Sira Bougou ene tawi ɗon Aminata Sow on jokkodirta pharmacie makko jaaduɗo e jamanu ene tawi ɗon. So tawi ko tongode wonande on Aminata Sow to leydi Mali mbatta ko 00 223 90 13 41 81 on noon on pharmacie tawete koto Bamako to wiyete Sira Bougou so tawi a ari ha to 9e arrondissement police o ɗo woni ɗo sa noddi tan ma o wiye mboɗomi musidɓe tedduɓe docteur Bayel Djibril Diallo e dow meɗen. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e ñande talata sappo e jeeɗiɗi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habruji moon e ɗemgal pulara e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nette ɓosoje ko meñi men sehil men Saydou Abouba hono noon mbino ñalawma hanki o e nder habruji men wonde kay yubbinama toon to Darel Barka hono kay e yoga e guure tawateɗe nder leydi Mauritanie e leyɗele julɓe kala yubbinama toon noon tawi ko mawludun nabiyu woni jamma jibinede nuraɗo men sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon mawnina tigui koto galle ceerno Abdourahmani Dia toon to Darel Barka délégation mawɗo noon e gardugol khalifa galle o hono ceerno Abdourahmani Dia e ɓesgu mum e sehilaɓe kala umminoma ɗo e Nouakchott ñande aset ɓennuɗo o ɓe jabani toon to Darel Barka nden noon ɓe gaari tigui heeɓe paandi wuuro ngo ɓe tawi tigui ko dendagal ɓesgu wuuro e guure taariɗe kala ene gaari jaɓɓade ɓe to natirde wuuro ngo taw kadi ko jaɓɓugal gonnugal e needi gonnugal e teddugal teskama noon guure kewɗe takkiɗe Darel Barka ha ummiɓe taccuɓe maayo kala mbawi arde kay tawtorede oɗon jammata ko jamma jibinede nuraɗo sallllahu alayhi wa sallam haaluji baɗɗi fayida kalama toon jewte diine yewtama toon haalama toon ko fati e gurnam nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam haalama toon kadi kala kene jokka en ɗam e kala kadi kene bonna diine e ke jertinama toon ɗum noon kadi ma en ketto musidɗo men sehil men hono ceerno Zeynil Abidina koye goto e mawɓe mawlude Zeynil Abidina assalamu aleykum wa rahmatullah.
الحمد لله رب العالمين من كم من أمي ما نقشت دلقاشن أوتوجي جندي قردقول خليفة وكان عبد الرحمن جان لم يابن دار البركة ودتون مولود من قوي ودر هتاني فوف هذه مولود روي لا ولا فيوي يمبي بنغاري هاهيوي تبانغاري وبهيوي تبانغاري وبكتي ما شاء الله gadi ko ɓuri wonde fayide e mawludo ko nde woosi yimɓe ɓe yo jokkodir yo jaggodir yo jaafodir yo jurmodir goto fof ko joguino e bonande yo woppu on saaha yaafo bandum julɓe so gondi tikkodirta julɓe so gondi jawdirta muñodirtu teddodira yaafodir jurmodira o neɗɗo wawide waddetake kono so timmi balɗe tati ya woppu kala ko joguinɗa e bonande joddiruɗa e joomum yaafoɗa o hay almami fotano rewde e neɗɗo fotano rewde yani e almami taw on saaha aɗa tikkidira e almami o so on kaldi wonko sorti faamu woni hakkude mon yon jewtid paamodiron ɓuuri tikkere ko sa yimɓe kokkama ko tikkere sa yimɓe keeɗi ko tikkere sa yimɓe ɗomɗi ko tikkere caɗele gaari ko tikkere rafiji gaari ko tikkere o yimɓe yo goppu ɗum ko fof ko yiɗani hoore mum e moƴƴere yo yiɗan ɗum bandum on fof ko soynanto hoore mum e moƴƴere yo soynano ɗum bandum yimɓe nangodir gona haɓɓere wotere tamande wotere o ila siyama kadi yimɓe ko julɓe potano tikkodirde ha ganduɗa goto fof suusa nadde galle goɗɗo goto fof suusa haaldude ko dow ɗum ko musiba moƴƴani yimɓe goppu ɗum caggal ɗum fawti hen ko almuɓe yimde e mawludo baɗɗo fayida yimama kadi almuɓe gaari ha heewi yimɓe kadi gaari ha heewi machallah min ñaago e allah hokkino wattonnima wuuri barka ko wawiraɓe so tawi ko ɗum cohlunoɗa e cimtum ko wona ɗum ko kadi ndeɓe garat mi gaari ha natirde wuro ngo fof yalti jaɓɓiɓe assalamu aleykum wa rahmatullah. waaleykum salam wa rahmatullah seydi dia ceerno zeynila abidina en donima ceerno abdourahmane dia nde allah junnata balɗe ɗe moƴƴina battande allahuma aminina ceerno abdourahmane dia noon waɗi erago faade dendagal julɓe kala yo tinno yo ittu tikkere ha laaɓa itta mawnikinare e ɓerɗe mumen saabu mawnikinare ko ɗum addata tikkere noon ko ɗum tigui saabi caɗele kewɗe ɗe windere nde wondi oɗo saaha joni toon ten ummima to Darel Barka koto mbotto paadena to mbottone talata hande o yubbinama toon to mbotto to galle sehil men musidɗo men hono wiyetenoɗo ceerno Amadou Isaga Keɓe yo yurmede Allah wone makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yubbinama toon ziyara annuelle tawi ko ngolɗo watti lawol joyɓiwol woni 5e édition mo ziyara o ne yubbine kala hitande kay to oɗo saaha yonti tawi kadi fudduno ɗum nden moƴƴere fuddunode kanko ceerno Amadou Isaga Keɓe ngolɗo noon ɓe kamɓe ziyara o noon ko kala hitande kay so mawlude nde mawlama balɗe tati fawtima hen ko nden tigui woni oɗon ziyara o noon mbiɗena ko waɗa tigui ko toon to galle mabɓe to tawi kadi koye gardugol halifa galle o hono ceerno Mouhamadou Isaga Keɓe ma en ketto cimtol goto e miñiraɓe makko ene wiye ceerno Aliou Keɓe. Ceerno Aliou Keɓe a salminama juurama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam. Min calminima min juurimama Sar Abdoulaye Sar min mbiyata ko jaam Allah hiirema ane Ghali Abouba on calminama on juurama e gardugol ceerno Hapous Diallo min calmini on min juurima on ene wayno hande oɗo ñalawma talata ko ñalawma ziyara min jooɗi ɗo e wuuro men Mbotto e gardugol ceerno Mouhamadou Ishaga Keɓe ziyara o sababu mum noon ko ceerno Ahmadou Isaga Keɓe goto komo Mbotto ko kanko fuɗɗino ziyara o ko ziyara hande oɗo ñalawma talata o dañi duuɓi 5 ko fuɗɗi ɗum ziyara o so tawi mawludi mawlama ñalawma fofte ñalawma dewɗe hen o on wonata ñalawma ziyara o ko so tawi yimɓe piniɓe hen pindata golle ɗe puɗɗoto ko 10 heures subaka ha 2 heures ñalawma so yimɓe juuli nden woni ko sattoto yettode wordani Allah ardi ziyara fu yimɓe puɗɗoto ziyara o ko silkeji Qur'ana ina wayno Qur'ana o jangama hen silkeji 3 Qur'ana annabi woni silke jeyi duwaw garwaniɗo woni silke premier mo silke ɗimmijo o on ko dendagal sababuji joom jonde ziyara ɓe jooɗiɗen ɓe silke tataɓijo o ko puɗɗude ziyara sababu o woni ceerno Amadou Isaga Keɓe kanko e dendagal maaɓe julɓe e haajuji men e haajuji julɓe nde ɗum ɓenni rewna hen ko duwuji goɗɗi
nde duwuji goɗɗi ɗi timmi sadak Allah wo duwa nde sadak Allah wo duwa ha haljita reftina hen ko julde salatu tasbih woni no ceerno Amadou Isaga waɗanno hay hen dara ustaka hay hen dara ɓeydaka kala foof no waɗiranno duuɓi ɓennuɗi nde wo tawande ko ɗum kadi woni ko winda ko binnoro mo joƴƴini hay hitande nde wo tawaka nde ko noon kadi wollino gollirino kadi omo nodda téléphone omo namdo no waɗira kadi yomo heeɗi foof yettode wodini Allah neɗɗo no yahata koye haajani mo hande o ñalawma ko ñalawma weltare ko ñalawma ziyara ko ñalawma du'aw ɗum ko teddungal mon an Ghali Abouba yante Sar Abdoullahi Sarr e mawɗo Habous Diallo e dendagal keɗotoɗo andu diine ma ɗum woni hande oɗo ñalawma ɗo e mbattu ko ñalawma ziyara mo dawruɗen e gardugol ceerno men ceerno Mamadou Ishaqa Kebe kalɗo mon o ko goto e miñiraɓe makko wiye Aliou Ishaqa Kebe gorko mo mbattu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Allahumma amina seydi Kebe nden nduwono tan puɗɗuɗo ndeɗo moƴƴere o eɗen ñaago Allah kadi kala barke e moƴƴere heɓade ziyare he yo Allah feccumo hen kanko e dendagal mayɓe julɓe kala takkusan yoni ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamma Siley Ba to Moderna Kayidi ha to galle makko Sama Sam habaruji men e ɗemgal Pulara to leydi Mauritanie ha joni e mbadi ka yidde ɓeydude jokkodiral e gollodiral moƴƴal hakkude leydi Mauritanie e catala bitengal INFPA woni Fonds des Nations Unies pour la population directeur catargal kalfinaɗo taw ko kalfinaɗo gueɗe Afrique de l'Ouest et Afrique du Centre hono docteur Senen Huntono o waɗi jillu makko e nder Nouakchott lamour ko leydi Mauritanie jillu ngu noon waɗi koye saaha kay conférence scientifique des fédérations des associations des sages-femmes de l'Afrique francophonie woni catala bitengal FASFAT on forum noon jubbina koye nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ɗum fuɗɗi ko ñalawma talata hande o 17 ha ñande nogas lewru septembre no gonɗen ɗum forum o noon ko forum noon kawtal pelle taw ko dendinde dendagal rewɓe tawate taw ko rewɓe wiyeteɓe sage femme en jeeyaɓe kay e nder francophonie nguɗo jillu noon ene tengtina tan darde e yidde catala bitegal INFPA darde muɗum kay yidde kay ɗoftude leydi Mauritanie no ƴellotiri e mbadi cellal AD ha tengti noon e mbadi cellal debbo koriɗo e ɓesnuɗo kala yidde kay e fandare INFPA catal ngal non ko haɓade kay no usturi kay no usturi mayɗele taw ko rewɓe sowiɓe e ɓen rewɓe kadi taw ko rewɓe wonɓe e wonoɓe ngati were kala saaha leydi Mauritanie noon teskama ustima no fewi kay ɓen rewɓe taw ko rewɓe mayoɓe jibinirgol saabu kay hitande 2013 e han 2013 kala nder temedere ujunere debbo jibinnoɗo hen temedde 5.6 kawrino hen ladial e ngati were so tawi noon yerodirama en 2020 e nder temedere ujunere kala ko temedde 4 debbo wasno hen fittande mum e saaha kay wonno e jibinde ha joni noon leydi Mauritanie ene faala kay ko ɓuri ɗum famɗude hano hanniri taw ko mayoɓe kay kala saaha e saaha jibinirgol sabu kay ha joni leydi Mauritanie woni fandare muɗum kay woni tigui leydi Mauritanie woni fandare mum ko fandare witende ODD woni objectif de développement durable sabu kay ODD plan muɗum national de développement sanitaire woni ko ɓe mbiyata PNDS toɗɗi kay ko ɗo e toɗɗi kay ko nder temedere ujunere debbo jibinowo kala ya taw kay so woodi mayoɓe hen ɓurata temedere 4 ɗo noon ko ɗo e duuɓi 2031 conférence scientifique o noon woni FASFAP baɗɗo to Nouakchott puɗɗiɗo kay hande o no rewdirte kay mo rendi noon dendagal ɓen wiyeteɓe expert uji wondude professionnel uji santé cellal AD e ardiɓe pelle taw ko pelle sage femme en tawi kadi mbiɗen ko jeeyaɓe e leyɗe Afrique francophone ɓe jooɗoto noon ɓe joddo noon ɓe jewtide ɓe pewjide kadi ɓe gostodira hakkillaji e miijoji haɓe kay ɓeyda ƴellitade mabɓe e oɗon fannu kanko docteur Sen Hunton noon tawateɗo e jillu mum e nder Nouakchott ma o joddo kay e nder programme makko ma o joddo e autorité ji leydi ndi waɗi kadi ko wiyete visite terrain yettade kay e nder yoga e nokkuji gollal tawateɗe e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen mimata leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena Bassirou Diomaye Faye kañum woni
woni hoorejo ngendi Sénégal ine tawe kay keɓungal mum mawgal feewi yidde kay wadde ɗanngal mum faade toon to dowlaji dentuɗi Amérique so tawi ala ko faali kay ko ñande no gasi goo lewru septembre gonɗen ɗo o ummoto to Dakar lamorgo leydi Sénégal o yaɓana toon to dowlaji dentuɗi Amérique woni to New York nawtamo toon noon ko tawtoriyede assemblée générale woni AG des Nations Unies to waɗa ɗum koto New York ko ngol ɗon noon wonata lawol makko garwaningol tawtorede oɗon assemblée générale ñande talata no gasi joyi lewru septembre kanko Bassirou Diomaye Faye noon kanko Bassirou Diomaye Faye ma wat toon discours makko tawi ko dow tribune assemblée générale fedde gotago windere nde Nations Unies ma o joddo kadi e secrétaire général des Nations Unies kono hay audience goto no programme o holliri kay hay audience goto o ala kay mo jogdi e hoorejo leydi ndi hono Joe Biden so wona taw kay waɗi waylo programme ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yiwade hewde ndiyam jippima e nder yogga e leydi Sénégal ha tengti noon e Touba e nder yiwonde he noon to Touba teskama huɓere toon yani toon e babiraɗo goto to legal bitegal Kera Ñang ko hen o hawri ene wasa fittanu makko ko sapeur pompier en kañumen tigui gari jaltinimo e ɗode e nder nden huɓere less huɓere yande nden goskiki noon nawama to hôpital nawama tigui to morgo hôpital o e oɗo saaha noon yoga e leydi Touba e yoga e galleji kay ko bi ko dakka ndiyam ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen CNTS woni centre national de transfusion sanguine ko centre to ƴiƴam ƴettirte to Allah ƴiƴam ƴettete walla to rokkirte ardiɓe centre o noon ɓe koliri tigui wonde kay oɗo saaha joni ko crise mawɗo no fewi ɓe tawate saabu kay centre o e oɗo saaha ne wayno koko hori ha laaɓi dendagal posuji ƴiƴam ɓe joguino toon ene wayno kay stock moɓe jogui o ala ko heddi hen walla ko heddi hen ko ala no wayya ɓe mbaɗi erago noon faade gueɗe réseaux sociaux ji ha e radio ji kala faade dendagal ɓesgu leydi Sénégal kala e wurɓe nder leydi Sénégal kala jerletiɗo kay nde arata fabade kay oɗon centre rokkude ɗumen to banggue ƴiƴam rokkude ƴiƴam noon ko waktuji seeɗa tan namdi kono noon nafoore mum ala to foti noɓe kewide kay wonde lom e remedde de lom so tawi kay ɓe koliri noon so tawi ko holɓe noon to Guédiawaye holɓe to Pikine ha to Yombela ɓen kala noon tawi ko yiɗɓe rokkide ƴiƴam yerletiɓe ene wawi rokkide ƴiƴam mumen à partir de hôpital Dalal Jaam walla ɓe jaha to hôpital biteɗo Roi Boudou en ɓe pulaar noon tubakoɓe noon kewide donner le sang c'est sauver la vie woni rokkude ƴiƴam ko dandude pittali ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Sénégal naajo goto babiraɗo mo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi tawi ko SDF woni sans domicile fixe woni ɓe ngala hoɗande walaɓe ɗo hande mbaloya to janggo tawi kadi o wurno ko toon to dowlaji to leydi Italie ko kañum tigui tawa ine maayi hanki subaka to nokku biyeteɗo Trésor sul adda to Milan noon ene tawe to leydi Italie o tawa noon komo sumi ha o hoñi kay e nder nokku to o moltinoɗo enquête udditama hen beele kayne ande holko saabi nguɗon cumu yo ɓingo fittadu makko nguna cumu kadi saabima ha appartement ji 4 cumi hen waɗi fodde 37 neɗɗo honnoɓe ɗiɗi appartement ji mbawi tigui sumde hen taw ko gagnande kakidiɗe kono noon e nder waɗi noon neɗɗo goto cumɗo hen sumande musne no fewi on noon tawe juuɗe safoɓe ne antiri oɗo saaha joni ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen caggal kayde Bassirou Diomaye Faye limno suudu sarɗiyeji leydi Sénégal o holliri tigui koye 17 novembre wona tigui ɓe jahata suɓgoji tawi ko suwoyade kay sarɗiyeji keesi joɗantoɓe jakka guendi leydi ndi koye ndina mbadi noon Blanda Benno Bokk Yakaar nana kañumen e keɓogal mawmu manggal no fewi kay ko fate heblanade ɗiɗon sumgoji e ruuma jaribo kala talata hande o noon secrétariat exécutif national woni SEN Landa kam ina foti joɗade jonde mum talata hande kikiɗe taw koto legal Mermoz to siège Landa APR beele kay e namdal beele kay APR yadata yahata tan ko kañum yahata ko banggue mum walla kay beele APR ma yaade aliyeji mum siftinde on noon ko ɓoyani ko Macky Sall siis Macky Sall fusino kay Benno Bokk Yakaar woni tigui diddal Landa diddal landaji taw ko yaddunoɓe e APR ko ɗinangal diddal noon sa kamɓe jadano e kala saaha sumgoji ko ɓen tigui ballunomo haw heeɓi mandaji makko haw laawi mandaji makko ɗiɗi woni premier et deuxiéme makko mandat kala ha timmi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jangu wuyɓe ɓe yinde
kamri lurji wannongo kay to legal kera njaylo nyande jamma aljuma sappo tati ne weta aseta sappo na lewru septembre sanga 3h58 woni sanga wendoga tawi kadi ko indara nokkum tawi ko agence de transfert khalisa yimbe wuybe be nona jaadino fodde million ngaji nogas ta ko français fa gilande nona leydi Sénégal laamu ngu koy enquête mawduno wonno enquête o noon fuddima tigi wadde gartam sabu kay fuddima yiyede fuddima nangede hena gonnodo mawdo fedde wuybe woni le cerveau kanyum tato wadbe tebama kambe fedde de non ko be sakatabe jeetato be gonnon mbidena cerveau woni mawdo tato wadbe woni nayo kambe nayo kala be tebama e do saha joni heddi ko nayo heddi bene kadi laamu nguni yilobe no fewi tawi kadi beedi nangedebe ko secrétaire surveillance gonnode agence e nokkuji sara don kala ha joni ko leydi Sénégal kedde nan e dawru gola sungoji sardiyeji leydi Sénégal tijjadi kay taw ko nyande sappo jeedidi lewru novembre 2024 tawi ko sungoji bietedi tigi anticiper ko dum wadi kay ko dum woni ko jakkirte odo saha joni goro ko dum kadi woni ko yardete attaye nder leydi Sénégal kala Ousmane Sonko kanyo woni hoore jagorde leydi Sénégal ko kam kadi ardi landa Pastef woni tigi koy kebugal makko mangal no fewi o mana jogi big makko e kayitaji makko kala saha omo fewjo mo firta kay ko fati e dina listuji ta ko listuji kay jogorbe tambade di dona tigi sumgoji jogorbe kay e ngembade e dowa landa ka ko kanko président Ousmane Sonko non ko horajo président Pastef horajo jago leydi ko kanko tigi présentata tedde liste landa ka o holliri non ko nyande no gasi jeedidi lewru septembre ndu o bayinta doggola dandangal listuji watawatebe hen kala taw kay ko didona sungoji e ruma jarib mabbe be koliri non cérémonie wala ko to grand théâtre national e ndara hen non kadi mabbe bayinton doggola taw ko directoire tammotobe ko fati ruma jarib woni campagne électorale didona sungoji taw ko do landa Pastef ha joni ko leydi Sénégal kedden gen ha to Kaolack tobo hewngo ndiyam jippima e ndara Kaolack e yoga e gure tawtede nder leydi Sénégal to wuro Mbose Kumba jigen woni to Kaolack to non to ngo sabima tigi yo leyru e yoga e leede kayim yoga e leede ko wayno kay to witi legal sam e to legal Medina Mbala ha to legal abattoir kala e ndar dedo leede kala galleji kewdi odo sa joni koko kumbini mi dakka ndiyam jom didon galleji kewdi odo sa joni eggi galleji men latima sinistre en be badi erango non faade lamgu e faade besnguji lendi kala ne paabotobe ko buri yawde e yaccade ha joni ko leydi Sénégal kedonena mawludaji jibbidinodi e ndara yoga e gure mawde ha e yoga e galleji seerembe yoga tey di mbadama gabannode tigi gasi ha laabi e hewbe non arnobe mawlude e odo saha joni koti e galleji mama tinama non accident ji kewdi mbadi e tawi ko accident ji laabi gile kay e gar jahol ha e gartol kala bilan provisoire mo BNSP woni brigade nationale de sapeur pompier mo hollir kay be koliri tigi wonde kambe sapeur pompier be mbadi temedere capande joyi e jeenayi intervention be mbawi tigi faabade hen te meddide nogas jetoto neddo to tiwa wona to Ndiasena to Ceneba ha to Kaolack kala e nder temedere capande joyi e jeenayi intervention hen capande jeegom e go intervention koko fati accident ji laabi e nder din accident ji non capande jeegom e go accident taskama tigi yimbe jeenayo kawri hen la jala ha joni kabruji men e demgal pulara to leydi Sénégal kedden ha joni jen ha tona to Medina Gounass yumbinama tona tawa kadi ko mawluduna nabi sallallahu alaihi wasallam to juma mawka ka Madina ala na batten so wona kettude na musidde men sehil men Amadou Sambalo assalamu alaikum wa rahmatullah. Walaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghali Abouba mi saminima kadi mi jurimama mi samini denndangal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dina ma. Ghali Abouba kabruji men ɗo e nder wuuro teddugo Madina Gounass jamma mawludi nabi sallallahu alaihi wasallam yuɓɓinama e nder leydi Sénégal kono yuɓɓinana e nder windere kala noon kadi yuɓɓinama e nder Madina Gounass e diwan kale kuuɓal wayi no wawno wadene bandiraɓe julɓe guure saraji ɗe kala ha nde wuuro ngo kamɓe kala ɓe jalti gam yaɓan toon jamma mawka Madina Gounass gam hawrude e jamma mawludi nabi
nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam dendagal anguɓe kala ɓe jalti jimɗi belɗi jimɗi jaaduɗe dental jimɗi jaaduɗe jamanu mantude nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam noon wonira ha jammo janggi ceerno men ceerno ibnu wattene hoore muɗum wawi arde tawtire dental wawi arde tawtirede juuluɓe wawi ko holluɓe tarum no fewi kono kadi jimɗi ɗi kono holli kala saaha ene hewno arde ɓewde jama ka kono hewno ko luppinade nokku muɗum tan wona heɗade wona yaade dental ngal ko ndikka kono wawi feeñde ha o yettima dental ngal wonni kadi dental ngal ko ɓeydare no fewi no fewi bandiraɓe kala beltima hen jimɗi ɗi ndewi lawol kamɓe kala noon ɓe kolliri so Allah holam ɗo jaaɓi heddi ko hankadi hitande fala koko ɓeydoto nde wonno mantude nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko mantude hoore muɗum ko mantude dental juɓɓe kala e kuuɓal bandiraɓe kala ñaguima Allah nde Allah rokkaren tawtirede laabi kewɗi wondude jaam e caɗele kisal haali Aboubama sa ɗum jonimama no fewi ko musidɓe Amadou Samba ɗo ɗo e Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma Amadou Samba Lo golle ma jooɗi Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ari tigui ha to less caali ceerno ɗo min koppi amen min dicci koppi amen min ñaguima duwaw nde Allah min ñaguima min donima kadi ceerno nde Allah jurnata balɗe ɗe moƴƴina battande allahumma amina habaruji men ɗemgal Pular sen ummima Madina Gounass waɗɗani leydi Mali talata hande o subaka ko subaka law hande ko seɓɓitiɓe mbaɗi jangu mumen e nder école aji gendarmerie tawteɗi toon to Falaji ene tawe caggal monument taw ko monument tour d'Afrique e nder Bamako fama woni forces armées malienne ɓe mbawi tigui notitade kay e mbadi renfort ɓe kolliri tigui wonde ɓe diwti seɓɓitiɓe ha mbawi yatirde ɓawo ɓe mbaɗi sécurisé noon périmètre o no hannirni ɓe kolliri noon e oɗo saaha kay jaam arti toon to Falaje ɓe kalani noon bilan jangu ngu kay ɓe kalani so tawi waɗi mayɓe walla so tawi ala teskama noon télévision leydi Mali wawi tigui hollirde nate tawa ko nate ɓosoje woni vidéo ji ene hollira kay ɓen tawa ko nangaɓe e tawa ko wat jeeyaɓe seɓɓitiɓe wannoɓe jangu ngu eɓe nangui ɗumen catal bitegal groupe de soutien de l'islam et aux musulmans tawi kadi ko catal ɓattingal Al-Qaïda ɓe kolliri noon ɓe jeytima jangu ngu wonde kay ko kamɓe mbaɗi nguɗon jangu kamɓe Al-Qaïda noon walla mbiyana catal groupe de soutien l'islam et musulmans yettiɓe jangu ngu ɓe kolliri tigui kamɓe ɓe mbari dadiɓe hewɓe no fewi tawa kadi wawa limede ɓe kolin kalani noon holno foti teskama noon kikiɗe hande o kadi caggal kayam teskama piyande nanama tigui toon to bowallade diwoje ngal Bamako ha joni ko leydi Sénégal leydi Mali kedere caggal jangu seɓɓitigo mbannongu kay subaka hande o to Bamako ministre des transports o ministre o hollini tigui wonde ussino fewi ko fati kay accès nargola aéroport nde taw ko aéroport nde Bamako ko yimbadi noon yidde ɓeydude wadde sécurisé aéroport nde wonde won noon kay jangu ngu waɗɗani tigui to jangu ngu waɗɗani jangu wadde to waɗi ɗo waɗɗani aéroport mo Bamako ko ɗum saabino noon o wawino kay wadde sécurisé e ustude ya garta e nargole nde ɗon aéroport kono haɗani wiyama tigui kikiɗe hande o piyanɗe nanama toon ma en gartu e oɗon habaru so tawi kay en keeɓi ko ɓuuri ɗo labde koto gawo paaɗen e mbadi puɗɗugol activité ji tawi ko ɓe mbiyata yontere gendi tawi kadi ko beldital woni ko wiyete semaine nationale de la réconciliation to gawo koye ndina mbadi noon médecin colonel Assa Ba Diallo Touré o addi toon ballal paydigal no fewi faade kay e ɓen jayanoɓe toon taw ko yoolari toɓoji bannoɗi toon ko addi toon noon hollirama tigui o fecciri toon fodde tonnuji 5 tawa ko maaro wondude e neɓam e guura kewko no fewi e kituji scolaire woni tigui gueɗele sukaɓe élevage poti hutorade gam ɗoftude kay walla walludde kay fodde 35 ujunere temedde 991 neɗɗo tawi tigui ko sinistre en woni tigui ɓe ndiyam bonni galleji men bonni guura men e oɗo saaha joni laatiɓe tigui ɓe ngala koɗanɗe ha joni ko leydi Mali keddoɗen ko talata hande o 17 lewru septembre udditi ñawore ko fati kay e alhaali codgol avion président woni avion présidentiel tawi kadi ko avion codanoka ko fati e mennoɗo wonde hoore leydi ndi hono Ibrahima Boubacar Keita codanoɗo kay eko fati kadi e codgol matériel woni équipement e matériel équipement militaire e saaha foof koye saaha laamu Ibrahima Boubacar Keita gueɗe tumaɗe noon kewɗe mbuña
madde mbuñaari hewni no feewi e wadde cogguji kay tawi ko surfacturation woni tigi facturaji ɓurtude no feewi e sodde kadi matériel militaire tawi matériel wona moƴƴuno no feewi so ko talata hande noon 17 septembre ine fada to tribunal to mo cour d'appel hono gonnoɗo ministre de l'économie et des finances e gonnoɗo chef de cabinet Ibrahima Boubacar Keita e wondude e wadɓe hewɓe kala ene nodda e yesso parquet mo Bouwari Fili Sissoko kañum tigui wonno ministre de l'économie et des finances leydi ndi ke duuɓi tati joni koye mandade dépôt ko cokaɗo o woni kam hono biyeteɗo Mahamadou Camara e chef de cabinet président Ibrahima Boubacar Keita kala ina tawi e juuɗe tawi juuɗe men ɓeɗo kala juuɗe men ene moddi hen kay e ndiɗon mbuñaari ɓen noona joɓino ko wite caution jaltino kaso jaltino kaso gonnoɗo hoore jagode o noon hono gonnoɗo men wonde hoore jagode leydi ndi hono Soumeylou Boubeye kañum noona kañum e hoore mum inde mum ne limtuno no feewi ta kañum kadi ene jeeno e mawɓe kay ɓurduɓenoɓe jofede feɗendu e ndiɗon mbuñaari on noon Soumeylou Boubeye kañum yaltino aduna gila kaya 2023 ina waɗi kadi dadiɓe hewɓe bartabuji towɗi woni le haut grade gonnoɓe kay e gonnoɓe directeur uji e gonnoɗo directeur banque ɓeɗo kala ine tuuma tigui e jooma ngaluji kadi hewɓe ine joofa hen peɗeli ko wayno biteɗo Sidi Mouhamed Kagnasi e biteɗo Amadou Kouma wondude Nouha Kouma e Soumaïla Diaby wondude Mamadou Lamina Diakité ɓeɗo kala inde mumen ene limta ene tawe tigui ene binda e oɗon dossier taw ko dossier mbuñaɗi e guila cuɗgol lana kam ha équipement militaire kala enquête oɗon hollidi dettoudema halis o ene ƴeeme ha nogas jeetati feccere woni 28,5 milliards tawi ko franc CFA e cuɗgol lana ndi waka so tawi ko cuɗgol matériel équipement militaire ɗum noon e qime ha capanɗe 6 milliards tawa ko franc CFA alhaali o noon woni tigui alhaali o noon wonno ko guila 2024 e laamu Ibrahima Boubacar Keita yaltinno tigui ɓe jaltinino 20 milliards woni milliard uji nogas franc CFA tawi ko coɗgol lana président ka taw ko Boyinga 737 nde haala ka yalti noon walla nde ɓe jinno sodde lana ka boñ biteɗo FMI wondude banque windere woni banque mondial ɗiɗo kala kollirino hen mettu men no feewi kollirino kadi jadani e coɗgol kaɗon lana ndiwaka taw kadi coggo ene fakkiti no feewi habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique alano mbatten sowona jabɓuɗen musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Saram Dogo. Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓuuri tewtude e dongre Afrique e ñalawma hande o toon to Djibo e nder taw kadi ko falde sum yimɓe hewɓe ceppi toon gam wiide ɓe ngala kay e ndenka toon nde wonno ñande 13 hono lewru ndu gonɗen ndu ene wayde wadde boniɓe gaari e mabɓe toon gañiɓe ha waɗi hen ni hono mayɓe caggal ɗum noon ɓe gollitima wadde kay ɗiɗo sippoji gam kay wawde hono dandede e toon ha hande tawi ko toon e nder leydi hono Mali Burkina Faso wonde Niger kamɓe tawi ɓoyata kay ɓe mbawa kay kamɓe kay ko fatte kadi AES taw ko état mo dongre kadi kono Sahel ɓe mbawi hono yuɓɓinde koye mabɓe gam wawde hebde ko wiyete kono passeport uji taw koye keso pul taw ko biométrique hakkude ɗen leyɗele kono tati ɗe ganduɗen kamɓe guila ɓe gaari e gaddi ko leyɗele ɗe ɓe mbaɗi hono moɓudal hakkude mabɓe gam wawde kay waddude coalition ɓe mbawa hono yawdude kamɓe leyɗele tedɗe Mali Burkina Faso wonde hono Niger kala ko waɗi goto e mabɓe dañi caɗele tawɗe en leyɗele ɗiɗi ene mbawi hono fabade hono ɗumen ɗum waɗi noon e nande hakkude mabɓe
ɓe mbawi wadde hon ɗiɗo passeport uji ɓoyata yaltata ko biométrique hakkude ɗen leyɗele tati Côte d'Ivoire toon nde ko ñande sappo e ɗiɗi lewru surtout ujunaji ɗen nogas e nayyi conseil mabɓe national ko fatti tan ɓen taw kadi ko leydi ndi Côte d'Ivoire woni taw kadi ko haqqe aade mbawi kadi hono wiide wonde kodi ko feccere e nder ɓen sokaɓe e leydi ndi e ɗum noon taw kadi ko ɓen jaggaɓe toon ene wayno dey tuwa taw ha hande ñawede taw kadi won hen kadi ko fatti kadi e administration mabɓe taw kadi ko fatti e ɗin taw kadi ko ɗin kasoji ko fayni foof ma won ujunaji jeenayyi e temedde jeetati hono ɓen taw ko tuumaɓe wonɓe ene gueɗe ene mbaɗi ɗum noon e nder toon wonande kay haalande hono mabɓe Nigéria toon dey ene wayno ko woni ñalawmaji taw kadi kono gadani ɗin camion ngaji hono citerne ene mbawa ƴettude essence ene jaltude ɗum noon wonno ko ñande sappo e joyyi lewru sultu ujunere e nogas e nayyi toon to raffinerie mabɓe to de taw kadi ko milliardaire Aliko Dangote ɗum kay kañum ma wawi kadi ɗum ne ɗum ma waw kadi kamɓe toon leydi Nigéria to wonandeɓe kadi kadi leydi garwanide wadde ɗin jencude woni production taw ko onon pétrole e dongre nde ɗum noon ɓe mbawi kadi kamɓene wawde kay e yitade koye mabɓe e oɗo pétrole mabɓe taw kadi ko moɓe puɗɗi wono ƴogde komo horejo leydi ndi Azali Assoumani kanko de o wayri wono yiyade e nder rendo guila noon o yuwa wono labɓi ñalde sappo e tati lewru ndu gonɗen ndu mbi wonde noon ñande dew hoore biir amo fonno kay tawtorede jonde ko fewti e diine kono noon o yiyaka toon yimɓeɓe noon makko mbi wonde ko cellal makko rokkanimo arde tawtorede e nguɗon hono porto RDC Congo ha hadde caɗele gonɗe toon to banggue funnaki hono leydi ndi ene wayno toon Angola de woni koye haalde AFC taw kadi ko moɓodiral kadi ko diwtogal ni to Kinshasa kono noon de ene wayno kay hono haala kay yewteɗe fof wonta hakkude jagolgal kono gueɗe caggal hono leydi toon to Rwanda kañum e république démocratique du Congo ɗum noon ɓe mbawa kay ƴewde kay taw kadi ko yewtude ɗum noon ene jokki sappo e nayyi sappo e joyyi lewru ndu gonɗen ndu ɗum noon toon to Rwanda to hande noon koye nder mbaadi kay wawde yaade e maslahaji taw kadi ko hakkude taw kadi ko Angola kañum e ɗen taw kadi ko leyɗele ɗiɗɗe kala mbawa kadi taw kadi ko ƴewde kono ndiyam salligue mbawa kono wisde e leyɗele mbaɗa ene garta e deƴƴal Maroc toon dey ene wayno ko ñalawma dow hoore biira fewde hande police nan toon wadda kay e toon e yimɓe yiɗɓe kay natode toon to dongre e to leydi on Espagne ina waɗi noon hen e jeeyaɓe e leydi ndi ɓe woni ɓe kadi ko jeeyaɓe e leyɗele goɗɗe toon gaari yidde kay riwirde ɗon mara kay eɗen jaaƴo toon to Espagne Ghali Abouba ko ɗum ɓe tonguɗen e kabaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Arsuman moƴi koto commence an ɗogu gam weltare Ayawo TV. Gokay keɗotomi ko jayde heblo sukaɓe Afrika nde tawno jani nene laaɓi kadi humpede welani humpitede ɓuuri humpede welani humpitede ɓuuri humpede kala jiɗɗo humpitede yo humpito jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa takkusana yoni ha toon to galle ceerno Amadou Dafa to Mbouta ko on takkusan kadi juuɗa ha to dal ceerno Mamma Kane to Likseba Gorgole ko taari ɗum kala ha to dal ceerno Hadisi to Jowole ko taari ɗum habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Liban paɗen talata hande sappo e jeeɗiɗi lewru septembre ko tana Moussa waɗi toon to Liban ko machinaji ɗi ɓe mbiyata bipperuji tawa kadi ko Hezbollah hutortono ɗum wanno ɗum gam kay waɗirde communication mum ko ɗina bipperuji noon kañumen woni ko petti pettande mawne no foyi waɗi explosé e nder leydi he waɗi mayɓe hewɓe no fewi bilamo keɓɗen noon ko waɗi yimɓe jeetato wasɓe hen pittari men waɗi kadi ujunnaji ɗiɗi temedde jeeɗiɗi capanɗe joyyi neɗɗo barmuɓe hen e nder barmuɓe hen ene tawi hen tampuɓe no fewi e nder ɓen barmuɓe kadi teskama hen ambassadeur joɗiniɗo
leydi Iran toon to Liban kañum e hoore mum ene jeeya e barmuɓe he to leydi Portugal paaɗen toon ne ko cuumo ladde kulɓini ngu tawate toon ɗeɗo balɗe kala to Portugal talata hande sappo e jeeɗiɗi lewru septembre ko jeygue tawa ko lewru jeygue kañum tigui hefti walla mbiyen juuki sapeur pompier en wonnoɓe auto men tato kamɓe tato kala ko hen ɓe mbasi pittali mabɓe ɓeɗo sapeur uji pompier tato bila mayɓe kay yante bila maynoɓe oɗo saaha joni Portugal ene yara e yimɓe jeeɗiɗo fuɗɗiɓe wasde pittali men e ɗiɗon cumuli ladde tawteɗi oɗo saaha e kala hitande ene heewi tawede e nder ɗeɗon leyɗe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji mon e ɗemgal Pular e sawta he ko musidɗo moon sehli moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon jiiden to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehli men Saydou Abouba so tawi koto Mbotto ko Aliou Kébé so tawi koto Darel Barka ko musidɗo men hono ceerno Zeynil Abidina Dia e so tawi kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbocco ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on